nder caɗele mawɗe ɗe fulɓe duroɓe jooɗiɓe ha gallure Abuja lamorɗo lesdi Nigeria ɓuri yiɗugo ni ɗum haala soyde margo nokkure tabutunde ha ɓe puɗɗi baɓe porto e kosɗe ɓe beddito fuu nyiɓalo yettoɓe egginaɓe. Malam Usman Aliyu woni ardiɗo fulɓe duroɓe woɓɓe jooɗiɓe ha nokkure wonde nder fattude wuye ha gallure Abuja nden. Min joɗake Gembeles ɗon stadium ɓe bindini min ɗon min ummi ɗon foti ka busa ton min waɗi duuɓi tati min garti ɗo to ruga ɗo fitije ɗo min ɓuri dungo ashirin heeru so wari umminimi so min haaɓi min garti ɗo to ayi ɗo ɗum ma kadira min jooɗi fanda ko min gaɗi duuɓi 95 min ɗo ayi ɗo ɗum ɗo nina ɓe jaɓi ɗo ɓe jaɓi ɗo lutti ɗo nina kawai iyaka to wuro woni ɗo tan joni fellere to wari ɗo dole kadi umminaymi to min ka min dilli fu to min gaɗata koye amin joni ɗo min seeɗata ɗo min duumata ladde nden nde wela min canɗi ɗon to ɗum naɗi jarayno ɗi maɓɓama. To Abdoullahi Ousmane ma lattake goto nder fulɓe duroɓe jooɗiɓe nder fattude wuye ha gallure Abuja. Nder garuwa nga min ngala durdude min ngala jarnal durdude amin nder Abuja mbaari men to nanganay min nayi motaji fiyanay min nayi min ngala durdude to min natti fu min ngala jam laddude mbude fumayre nde re'i to woɗɗi ɗum bo ɗum wooɗa to natti ɗum wujje tagu ɗum wujje nayi min ngala durdude ɗo hanƴi watta min natta nder gariwa ɗo mbaari men to bo e takurimi e nangana min nayi hen min tiita min jaɓaɗi beeli ton daga area 1 gomnati mahayɓe e sottinami waddimi har ɗo minon ɗo min daña bo mi joodi duuɓi 44 ñaako amma ɗo daña mama an ɗo daña min anda bañe iya ɗo min andi min tampi o sottinami ɗo gomnati ranami mo halli to min gaɗata gureji amin min jooɗo min darane durdude to min durata ko saarimin ɗo ko ɓaari ɗo funnan maɗa firimin ɗo joni min ngala burtorgol ɗo dole to min laggaynayma gorti illa bila adadi ɗon nayi gortata ɓaaro maɗe ɗon ɗen nan ɗi keɓata ɗan ko ɗi ñaami ndaare juri gure amin hannde min fini gaba ɗaya ɗum ladde wonɗo amma min fini fu hannde fure masimin ɗo joni min ngala dartorde. To ko baggandugol ngole mawgol fahin ngol fulɓe duroɓe jooɗiɓe ha fattude wuye nder gallure Abuja gondi nda bo ko Jibril Shehu goto nder jooɗiɓe ha fattude wuye nden famtiniyam. Minon min neeɓi ɗo ni na woni hoɓɓe ba min neeɓi ɗo amma masalaji ɗin min ra ɓikkoy rakkoy min ngala makaranta ɓikkoy rakkoy koye ummoto min ngala makaranta rato ɓe jangata toon harkar majiddi ɗum woɗɗiniɓe wane e haala kadi rabaruje kadi sukaɓe raɓɓe bo kadi wane ɗaɓɓiti keɓayno da jangirde nden ɗo ninna in taimakomi emin goodi sukaɓe sosai ko neeɓi anduɓe sappake dow yigo caɗele feere feere ɗe duroɓe gondi nder nokkuje ɗuɗɗe hani duroɓe ɓen sembiɗina haala undago durgol zamanu yigo kangol bote magol ɓuri bone magol ɗuɗugo non bo ɓiɓɓe maɓɓe keɓayno jangira bano hani e heɓugo gurdam ɓooshiɗam e ko nandi e muɗum ya'u